en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiroɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo njeslaare nogasi ɗiɗi korse hitande ujunnaje nogasi ɗiɗi ɓataake men ko faati dewle en mbi kala ñande alarba eɗen kaala dewle gurdam galleji meɗen joomi men tagɗo men konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi mi tagi mon gorko e debbo mi waɗi hakkunde mon yidde e korsa e jurum haa mbawon nafodirde o aduna sa suusi wiide o ko nenam o ko babam addi ɗum ko dewgal nde tawno parnotoɗen ko dewle ko ɗum ñaaƴirten ɗum woni coccorɗe gonɗe e kunuɗe men kanŋe men fof so rendi ndin cuɗaari ko dewgal goto min so yonti resde resani yimɓe kala mbattata ɗum ko coccorgal jontuɗo resede so resaka hettene jimol ndi sooyi heddo yummum ne dogay leɗɗe e ayeji e fiɓoɓe beele ɓiyum ne rese an momateɗo leɗɗe e ayeji beele daña gorko annene gorko jonto mo resani heddo giƴumen kala ene limtane e jeese mumen kaari ene kaari en desi ha jibini sa renaki joni dawda dawol général e ɓiɓɓe maɗa woni ɓiɓɓe guiƴe en naata hoɗorde annene ndesa ɗon wona mette woni ɗon ko piɓodiral gilli piɓodiral nafoore piɓodiral hoolare monikal luɓo goɗɗo gurdam timmuɗam musidɓe tedduɓe yewtere men hande dewle ko yewtere sarinde kono jiɗɗen artude seeɗa en kaalino jonte jewtuɗe santage ndentoɗen santage e dewgal ene yaaji santage hakkude gorko e debbo yo yimɓe ndento ɗum no moƴƴi en gaare aduna mo ganduɗa hande ala kala ko yimɓeɓe kuli neɗɗo ne juula ene hoora ne sakko ne waɗa kala kono hulani Allah ala ko ronki wat en jettima e on aduna eɗen juula noon ko ɗum tawɗen babiraɓe men tawɗen yumiraɓe men so tawɗen babiraɓe men yumiraɓe men juulatano ɓayde tawɗen ko aɓe juula aɓe koora aɓe calmodira aɓe duwodira ko gon felo ndeweten saabu ko ɗum neheɗa kono so en tawranoɓe ɗum en ngala kulol Allah e ɓerɗe men wiide enen de en tawrani yumiraɓe men ɗum e babiraɓe men ɗum eɗen mbaɗa nden moƴƴere saabu ko Allah yamiri en kala ko mbaɗɗen tawɗen koɓe mbaɗa guilay dewle ɗe guilay kume ɗe guilay inɗeli ɗe guilay lotle mayɓe ɗe guilay duwuji ɗi guilay ndemaka koddigal ngal gondigal ngal gonka ka ration aji pop kono tawruɗen ni ma wajadna abana
adana ko adi diine nde diine ari ɓe mbi ko ɗaccata ko tawri babiraɓe men enenni koko tawriɗen babiraɓe men tan ɗum tan goɗɗum ala so tawnoɗen babiraɓe men tan ko goɗɗum ko ɗum gonannoɗen en tawi babiraɓe men ko julɓe ko moƴƴuɓe enen ne tinnoɗen kulen Allah ha ɓuura koɓe kulno Allah ko kono sen ƴeewi jamanu men hande o taweten hande o ko kulol Allah eggi heddi ko mouvement mo tawruɗen jinnamen ne mbaɗa eɗen mbaɗa faade dewal Allah neɗɗo ne rewa Allah ha gasa taw andani woni koye rewde Allah neɗɗo ne juula ha silmina andani woni koye julde neɗɗo ne hoora ha lewru korka maaya anda dosɗe gonɗe hen ɗe andi tan komi ñamani mi yarani ɗon noon so jettima ɗon kulol Allah natti ko ɗum jeeyi sababu hande santage woodi mbaɗa feere ha keɓa e neɗɗo sirlu o wonti cengdi nde jiɗɗa ɓirde e makko foof gadda sirlu o ɗum noon ɓuuri hewde koto banggue sukaɓe rewɓe musidɓe tedduɓe pindine sukaɓe mon rewɓe pindinen sukaɓe men rewɓe jewtiden e sukaɓe men rewɓe cukalel dewel reɓa ha watta yaadude cukalon goron eɗen gandi gila dawa dawine e rendo men kooloɗa sukaɓe pijjuɗa e wuuro kujjuɗa e leegal ɓe jiƴƴuɗa mbatta ñallude mabɓe suudu ne waɗa nana e gure men nana e gure mawɗe ɗum koye rendo ngo woni ɓayde noon hande yimɓeɓe natti jogade ko hanki ko ngalañade ɓe pewnite ngel cukalel goto e mabɓe walla cukalel dewle e leegal jaaɓodira e cukalel gorel gotel ngel cukalel gorel funta suka debbo ha heɓa haqqille suka debbo ha heɓa filma suka debbo taw ko terɗe mum ala comci walla goɗɗum watta santage groupe o foof leldoto e maggel hankkadi holko jeeyi sababu ɓe neldodirat vidéo omo jogui téléphone ne waɗi whatsapp aɓe jogui téléphone ngaji mbiɗi whatsapp kala e mabɓe cohlude suka debbo nelda ɗum photo ngo walla vidéo gara tawami mi waɗa hen walla mi waɗa publié on ne yiiɗa jinna mum tina yiiɗa yimmum tina yiiɗa mawnum en tina yiiɗa sukaɓe rewɓe honmum tina wontan ɗum caɗele ha bellum owa ha wayno ustiɗo ni watta nottade on suka gorko ene yaha hen goɗɗo kadi nelda goɗɗo o ne neldamo ara ko kalten ɗo henno ko waɗi ɗo e Dakar ɗe ɗo balɗe sukaɓe joyo kamɓe kala ɓe mbaɗi yata yimɓe suka debbo goto jarowo 16 ans duuɓi 16 ko goto e mabɓe tan holliri gilli mum cukalel ngel ha gillinati hakkude mabɓe o funti cukalel ngel ha foti terɗe mum foti hoore mum neldi mo o watti ɗum santage o lelde maggel no welira o neldi vidéo ngaji ɗi sehil makko on ne lelde maggel no welira neldi goɗɗo nelde kam fof haɓe kawri hankkandi yiya ha ala no wayi suuɗotako suka tampi haaɓi gueɗe mum kala boni jinna mum tini on saaɓe porte plainte sukaɓe kala naggam nana e kaso ɗum noon musidɓe tedduɓe sukaɓe men pop nana jogui téléphone ngaji mabɓe ɗi pop ko photoje ɓole sukaɓe worɓe rewɓe woni hen téléphone ngaji men goni hen ko pornographie ha wayno leydi ɗum tag kala mbiɗa luɓam téléphone aji kala mbiɗa naata e galerie mum woto naat ko poubelle memotako joni noon so tawi ala ko heddi o mo piɓodirɗa mo jiɗodirɗa mo kooliɗa ala ko heddi so wona a jaaɓi oɗon mbadda gueɗe ɗe pewani ene filmuma e nder ɗen gueɗe o mofta on vidéo kala ñande o sohluma sa jaɓani o yima aha noon mboɗo jogui oɗo sirlu sa jaɓani mboɗon publiya alay saago gara ko jengi ko foof a arat ko hiiri ko foof a arat ko ñawɗa ko foof a arat sa ari o waɗayma ko wela waccuma jaaha ñande o ancuma kala o itta vidéo o totta sehil makko on ne watta yaade maɗa ɗum noon musidɓe tedduɓe ndentoɗen neldude ha tenti oɗon sukaɓe rewɓe ndentoɗe no moƴƴi ndentoɗe no moƴƴi musidɓe tedduɓe en gaare aduna Allah natti hulede neɗɗo waɗata koko wela no jiruɗam foof noon omo waala rewde Allah ha weeta
on waala janngude bindi ɗi haa weeta, omo waala sakkaade haa weeta, kono kalde o fewnite bonande o waɗat. kala no bonande arde makko o waɗat, o sikkitta ko hen. On majorité ɓuri heewde hannde nder renndo ngo. Neɗɗo natti hulde Allah haa wiya mi waawa waɗ ɗum, mi hulaani Allah mi waawa waɗ ɗum, ɗum natti. A waɗat tan ndeeƴa mbayano wona an waɗi ni. En jettima ɗon. ɗum no ɓayde en jettima ɗon, ngandiɗen suka men ko dogata e aduna ko gila janngo nimsa woodani. Sabu fayida debbo ko dewgal mum, fayida debbo ko suurade dewgal mum. Won fergitande nde dañata e nder dewgal maɗa. Kala ñande kolluɗa hen mawmaw walla kolluɗa hen goɗɗum hakkude ma joom galle ma walla hakkude ma guiƴen, ɓe jaltinanma keewe maɗa. Heddo nimsa kersa. Koye ɗin ɓatakuji paaɗen ɗo hen. Rewɓe yontaɓe resaɓe hande dewle moƴƴe, kono ciwlisani nder dewle ɗe holɗum. Sabu won jogiiɓe sirluji maɓɓe e kala ñalawma nde ɓiray maɓɓe haalis, sa addani min cabta. ɗin ɓatakuji mbayno leydi. Joomum suuɗi oɗo gorko mo dañi o, kono wonɗo rewi pergitte kewɗe ɗe o dañi. Wonko suuɗi gorko o, omo jogii ɓiɓɓe ɓe o suuɗi gorko o jaɓani haal. O suuɗani gorko omo jogii ɓiɗɗo, kono o andinani gorko ɓiɗɗo o no ardi. ɓiɗɗo wonɗo jogii bammum ha caɗele ɗe peeñi, tawi woyimo toon jeyi sababu bonude ngal dewgal. Won desaɗo wone dewgal mum belgal ngal o yaltuno ha weeli ha jirwi, ko neɗɗo leñol goɗɗo resimo ha ɓooyi vidéo ŋaji e photoje ɗe o dañño supiti nde yetti on gorko, ko ñande hen ngal haaɗi ten koye aljanna o wonno. ɗeɗo gueɗe kala hande ko gueɗe guuraɗe nder rendo ngo musidɓe tedduɓe. ɓayde ko gueɗe guuraɗe nder rendo o ɓuren findinde koye men, ɓuren rentinde koye men, ɓuren alɗinde haqqillaji men, ɓuren jogade ndimago koye men. Goto men kala ene fiɓi mawnude, goto men kala ne fiɓi dañde inde, goto men kala ne fiɓi dañde fayida, goto men kala ne fiɓi hebde martaba. Martaba noon so ari pop ne yalta. Yiɗɓe sehilaɓe nani, yiɗɓe ɓe heddone dokkuma peeje no gurdirɗa gurdam moƴƴam. Añɓe e bonɓe ɓe ene jaaha ne bittoya gurdam ma e gueɗe ɗe ndewnoɗa haɓe jiita toon ko fewani ɓe gadda ɓe ɓakka. ɗum woni aduna o kala. ɗum no firti ko hande neɗɗo jogo taw ganduɗa ko sifa jar jare woni jogo jogo hunde moƴƴere. jogo ko moƴƴi woni jogo histoire moƴƴo, jogo iwdi moƴƴiri. woto wi komi suka tan sama fuu mboɗo waɗa ko mbelami, komi suka debbo min laami hooram sama fuu mi wonda ko mi yaltat. So nenam welama mi yaltat, so babam mettama mi yaltat, walla mi ɗaccaɓe ɗano mi yaltat. teni janggo ka deseteɗo. ɗum waɗi hande jiya sukaɓe ɗo ɓe jonki dañde ñiiɓal e dewle. reseɗa ndew kon bolle poyɗi ñallata ko seerede. ñalla resede ne seere. sa resama hande tan yo Allah fewnu, janggo boni Allah fewnata ko moƴƴani. son jiiɗi mbiyen yo Allah fewnu, Allah fewnata ko moƴƴani. ganden ɗum wona dewle ne mbiyene mbaɗe motani kada duwo, Allah fewnata ko moƴƴani. jomum ne naata tan yaha daña toon reedu aɗa jibine kadi addana jinna mum. hande sukaɓe rewɓe hewɓe hande ɓiɓɓe mumen nana gondi e jinnaɓe men nehata ɓiɓɓe men de ala. ɓe dañiɗa ɓinguel, ɓe dañaɗa ɓinguel, ɓe dañaɗa ɓinguel. ɓikkon kon foof hanti hankkadi ɓe mbawa ñibde gotel, ɓe jooɗaki to gotel, ɓe ndendin ɓikkon ko foof ɓe nawana yummaɓe en e bamaɓe lebto hen. heddo ɓen neha tanirakon men, kon tanirakon kon cumata leydi, ko kon cumata galle, ko kon cumata ɓerɗe, ko ɓe bonnata wuuro, bonnata yimɓe. sabu debbo goo ala fo ɗo ɗiggi hen, ala ɗo ɗiggodiri e joom galle makko. ɓiɗɗo ari e ndiɗo mbaadi wonta tan hakka kene lebta yimɓe musidɓe tedduɓe. ɗum noon ko alay sago rendo ngo ngo yurnite no moƴƴi. won ñooke nana nder men ko enen gaddanim koye men ɗe caɗele. jiya yumiraɗo ne jooɗe galle ene huufi taniraɓe sappo e galle, pop yumumen nana en ville jeehi. won hen gonto e dewle goɗɗe mbawa nawde sukaɓe men par ce que on jaɓata jogui suudu wotoru walla naggam ala, walla on jaɓata, walla wayi o liggoyima. sukaɓeɓe pop nana gonde mamumen,
leptoma mumen goram jangata tarata keɓi ɗon tan ne mbaɗa désordre mawnay ngal bandiyagal gonta wuyɓe gonta délinquance heddone galle kaari nde ko ni way musidɓe tedduɓe ko enen goni responsable ɗeɗo gueɗe kala ko enen muɓɓi guite neɗɗo wonko jibinɗa so fuɗɗima aaƴoradema rewnu lawol musidɓe tedduɓe hande o ɓiɗɗo gorko e debbo kala hen puɗɗiɗo ƴolnude seeɗa dattuɗa famde ɗum aɗani ngal jaɓal wawa dartinde ɗum nawmoto armé so debbo yo waɗ armé so gorko yo waɗ armé so yalti tan o fewat o daña gorko walla o daña debbo o daña galle makko o daña salaire makko omo yoɓana kaake omo yoɓe kam ko yoɓete ko ñammin hen joom suudu makko walla kanko debbo wonti armé yanke ko yoɓete ko o sooden keremaji makko sooden gueɗe toon kam ma armé nehmo ko luwa woni toon hande jettin won nokku beele an gona gaynako joom galle sa jibini ɓiɗɗo guilay 10 ans 11 ans 13 ans 14 ans a natti famde o a yi jaɓɓal ngal a watti yiide omo mooro ka rokkanimo omo ɓorno ka rokkanimo teɗanni koko jokkata so ɓooyi a anda foɗo paaɗa sa haalani janggo o jibina hay waddanma o yaha o jokka yaha ko on taadira kon ne leptuma ɗon o yeehi bolol makko majji few o wonta yimo ten to woni to mon to a anda ko gollata ha ɓowo supitowo artomo wojji coy o majji kaaki comci seeɗa tekke seeɗa naggam beltoɗon waddanimon comci on ganduɗa ɗo itti ko ɗum woni hande faaro meɗen ɗon noon hande so tawi ko ɗo dariɗen holɗo gorko hooloto debbo ha resa ɗum on gowɗo dañje holde sow ɗum so resodirama ngal dewgal hono ngal wayata hono ɓe gurdata o gowɗo liberté o ko jiɗɗo halfude o yiɗa halfede soɓe mbaddama e suudu hono wayata mbiyen yo Allah fewnu fewnata musidɓe tedduɓe ko ndeɗo toɓɓere adide jinmi yo yimɓe mbattu hen haqqillaji ande jari wadde khutbaji e nder jumaji ɗi e nder ziyaruji ɗi e nder mawludaji ɗi e nder galleji ɗi e nder wasifaji ɗi e nder nokkuji ɗi kala kaalen hen ko gurdam men rewi ko caggal men ne bonna diine men ne bonna neɗɗagu men ne bonna dimagu men ne bonna hakkude men e koye men bonna hakkude men e Allah men eɗen mbiya so en mbaɗi ɗum ne moƴƴi astahfirullah ne moƴƴi salatu naggam ne moƴƴi tasbihi naggam ne moƴƴi istighfar naggam ne moƴƴi foode sa waɗi ne moƴƴi kono yataɗo moƴƴini ko moƴƴata ko haalde nde ne moƴƴi kono yataw an neɗɗo o aɗa moƴƴini sarɗiyeji ɗi mbiyeɗa ɗi e galle ma ɗo mbiyeɗa ka gaynako ɗo yata timmini ndi gaynantere so timmani ko heddi ko fof haɓa mansour so yiɗi mbaɗa ha tampa ala ko nafanma hay tus so wona funtude hoore mum wajadana abano ko on tan punten koye men ɗon musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe mbatten haqqillaji men e koye men an gorko sa resi joom suudu ma so lewru maayi saɗa nelda so lewru maayi saɗa nelda ɓayde mbatta koye yumma walla mbatta koye bamma walla mbatta koye mawne afa galle mon yo gueɗal joom suudu ma ngal yaltu ha timma gueɗal joom suudu ma ngal yo ngal yaltu ha timma mi yiɗa haalde e nokkuji ɗi kono noon en bindiɗo kene tolno e 17 ɓataake 17 ɓataake o kala iwri en koye nder nokku goto koye nder région goto iwri en rewɓe hewɓe finoɓe toon ne gullito wonde worɓe mabɓe so neldi ration neldata koye mawɗo galle o walla nelday nene galle o walla nelday afo galle o kanko debbo walla kamɓe rewɓe ɓe ko faye mabɓe ko uste ha heddo seeɗa ɓe totte seeɗa so ɓe kalni worɓe mabɓe mbiyama min ñawdu ñawdata
joom suudu ma gurdam hakkunde mon yo won hakkunde mon woto gurdam joom suudu ma rewe jinnaɓe ma woto gurdam joom suudu ma rewe mawne woto gurdam joom suudu ma rewe miñe joom suudu ma yo won tengu rengu ayi so ari onon ɗiɗo no mbaddoron tengu rengu e suudu ni onon ɗiɗo no jogirɗon contact onon ɗiɗo ni onon ɗiɗo no mbaldi toon e leeso onon ɗiɗo onon ɗiɗo no jibinirton ngel ɗo cukalel ngel wona ɓinguel mon ni ko ɗum woni goɗɗo fotani ɓilade hakkude mon ɗo hay goto fotani ɓilade ɗo foti wonde ɗon ko onon ɗiɗo ko mbaɗanta joom suudu ma ko hay goto andu sehil ma woto andu guiƴe woto andu nene ma woto andu bamma woto andu mawne woto andu miñe woto andu saabu joom suudu ma Allah wi ko kanko woni an woni kanko ko wuttema ka wutte makko ko mbaddata e makko ko a waddata ɗum e goɗɗo ko woni hakkunde mon ko ala hakkunde ma e goɗɗo ko ndendoton ha jibina ko a wawa waddude ɗum e mawne o ndeke firti ko kanko woni an woni kanko ko heeñere ma ko heeñere makko ka heeñere makko ƴiƴam ma e ƴiƴam makko natodiri sa rafama o rafete so rafama a rafete ko onon ɗiɗo ndendata jibinon ɓayde ko on neɗɗo gooto neɗɗo fotani ɓilade e neɗɗo gooto waɗanmo ko poɗɗa waɗandema ko heddi ko ndewnaɗo poɗɗa rewnude ɗo omo jogui kayitaji makko omo jogui koyɗe makko omo jogui juuɗe makko ko nafɗotamo ko rewne makko ne welamo hay soko mbuɗu goto nafɗotamo sa rewne makko ne welamo ni foti ni tan foti sa waɗani ɗum so ɓooyi addat aƴare mbatta haalde jomum natta heɗade watta jomum ne sontoma e kala saha on sappo e jeetati ɓattaki kala iwren ko nder région goto nder leydi Sénégal ɗum noon ne moƴƴi yimɓe mbatta hen haqqillaji no moƴƴi gueɗal gongal ngal jiɗɗen ɓeydude ko yimɓeɓe yoɓe tinno ɓe gusta dabare e nder dewle dabare e nder dewle wiide tan min so mboɗo wuuri ngal dewgal waɗata so mboɗo wuuri ngal watta o jotta koye dewgal makko ngal wonata so ngal woni kadi ngal tabitta hefti oɗo henna debbo o jibini ɓiɓɓe tato ala hen kala mo jibini suudu makko o jibini ɓiɓɓe tato ala hen kala mo jibini e suudu makko o meeɗa wadde e suudu makko lebbi ɗiɗi timmuɗi omo yiɗi joom galle makko ne yiɗimo kono yummum joom galle makko wi ko yiɗamo wallahi so wonano en gondi en mbaati enen maaduna firto en kalata leydi en kalata wuro en kalata inde en kalata kono ko hunde andade sabu holɗum jinnomi ko ittude ɓi miñam debbo mi rokka ɓiyam bammum ɓiyam e ɓiyam gaddoyi horeeru to banggue bammum mi yiɗa min belaka mi yiɗa oɗo ɓiɗɗo gaddaɗo jinnomi addude koto kosam ɓe gaddoyi to ƴiƴam wontani min bone min jiɗa yeehi ha kanko oɗo yumiraɗo o natodiri e waɗoɓe gueɗe bonɗe dabroɓe dabrowo sikkata ko mayata an ala ko mbawɗa sowona bone ko haɓɓude tan e yollude tan jaggude tan kaɓɓa gorko ha tiiɗa kaɓɓa debbo ha tiiɗa ko kaɓɓi tan walla ko dabrude tan walla ko hanɗinde tan ɗum woni golle ma tene elle a mayata tene kala gollotoɗen golle kam ɓurma ñooto binde ala comci ala paɗe moƴƴe ala galle moƴƴo ala dépense moƴƴo ala mbaadi jondi uurani ten ɗo honi ɗo fewani
kala jiiɗa neɗɗo tan guurtaɗo e dabare foti ko gorko mum walla debbo mum foti ko kanko dabrowo walla kanko dabranteɗo ala e mabɓe fof joguiɗo fayida sa yiiɓe tan a andat wonko woni e mabɓe ko yoɗani ko fewani debbo o e joom galle mum ne nandiri aɓe belodiri gorko ko ɗanni yanke ne waɗana joom suudu mum ne waɗana yummum ne waɗana bammum yummo o noon mo yiɗanno o on naatani ɗon o wonti gaño haaside debbo o ɓe gadi haɓade debbo o ayi ɗum tagui gueɗal gotal ne woodi onon rewɓe dentuɗe no moƴƴi gueɗe ɗakkotoɗe ɓalli moon ko wayno siteji ko wayno silibaji ko wayno gudon tokoson kon mofte ha tiiɗa son guppi woto liire boowal son liiri mbatten haqqillaji moon waɗi dummunna kanko debbo o teski e kala saaha so wuppi silibaji makko hen ɗiɗi ne majje fodde yontere arta o tawta ɗon jinnaɓe makko mbiya woto mem yo weddo waɗi saaha goto ko wolis makko fuuya itta toon woni tekke o tinani artira mataw noon o natti famde kono noon o weddaki nde tawno mo horsinno nde o ɓorni musidɓe teddu balɗe fawi hen o watti señce ƴiƴam ne aray makko dartotako natti wonde ñalawma natti wonde balɗe hanti ko ñande kala o señat kala sifa analyse o waɗi o nawama to laamorgo makko waɗama ha tamparonka musidɓe teddu gorko sippiri hen sippira hen ɓe dogue moƴƴuɓe sernaɓe moƴƴuɓe ɓe gona dabroɓe cippiri hen ha ɗum darti musidɓe teddu o wattindi ko tawde e suudu makko hunde wootere wuurde koye kulle kono noon ko hunde wuurde inde nde ne arayam somi yi foto ngo ene fewna ne waɗa mbaadi nde fewani ne murna wudere ɓalere o yettode loccol bale o itti nde o yi ɗum tan o luuki o yalti gila on ñalawma ha yetti oɗo ñalawma kalaten o meeɗa wadde e suudu makko lewru walla lebbi ɗiɗi o joɗor ha ɓooya tan wooda ko yim ummo yah o nanata ko dande debbo no yam ummo yah o ummo hacce bagage makko o yaha faata galle mabɓe ha hunde juuta kadi o arta o leloto jamma ha jenga o nana dande debbo no wiyamo an ummo yah ko mbatta ɗo o ummo ha bagage makko no faata galle yummako en so o yalte suudu ndu ko weŋ o wi wala probléme wala haydara so arte suudu he ko noon o wayi o haalni gorko ko paamɗo gorko dogue safruji ha tampi musidɓe tedduɓe ko ɗokka teɗe ɗe gandi ɗo joofoyi ɗeɗo gueɗe kewɗe rewɓe hewɓe ɗe guuri ɗum e nder dewle ɗe hol kadi ko jeer sababu ɗiɗo dabaruji woni jinnaɓe hewɓe ene cikka ko rewɓe ɓe kalfi worɓe ɓe woto waɗan kaari woto rokku kaari woto waɗ ɗum woto waɗirni ha debbo tuume ko kañum dirista joom galle mum taw ni goto debbo e hoore mum gorko hettako ɗum heewiɗo gorko waɗi hunde debbo mum takka wiya ko kañum jeeyi sababu heewiɗo gorko usti ko waɗanno debbo mum takka ɓayde enen haqqillaji men wonɗo peŋi en jaɓani mawnude en jaɓani wadde développé en jaɓani gollade en jaɓani miijade ko moƴƴi en jaɓani moƴƴinde miijoji moƴƴi en jaɓani wonɗoyde miijiɗen ko ɗo ken feŋiɓe ɗo wonko ɓiye gorko waɗata takkata ko joom suudu mum e ya barkin ko debbo woni caggal sa yi o wayini ko debbo o allahu akbar teni piɓa hen annima ha tiiɗa teni gonɗina ɗum ɗum waɗi ko mbimi ko eɗen ketto ɓerɗe men e fenade
ha gonɗinen ɗum e nder ɓerɗe men ha jarna men wadde hen ko boni walla ha jogɗen hen ɓerɗe bonɗe walla jogɗen hen fétisaji e dabruji bonɗi ɗum waɗi noon mbimi en natti hulde Allah en kulani Allah ko ma wajjatna abana diine o tawɗen ko yimiraɓe e babiraɓe mbaɗa hande rewɓe hewɓe nana dewle ɗe yimɓe hewɓe so maayi natta aljanna so wona padaɓe heɓe ngara saabu takke ɗe ɓe takkaɗe koɓe mbiya e dewle he ko gonda joom galle ma caggal leydi banum debbo noddu ɗum mboɗo jogui haaju naggam e naggam e naggam e naggam gorko wi'ey men wat wiya muñanam seeɗa mbo jogui dépasse mbo jogui fere banni tumon automatiquement debbo o mbiyen ya barkini ko debbo o jogui compte bancaire makko so debbo o welaka mbuuɗo o yaltinta walla gorko o wiya ahan min no mboɗo jaggi joom suudam nelduɓe debbo o nelda inde mum so yettima e inde mum toon wiye ya barkin ayi kala komo waɗa o rewnata koye debbo makko taw kanko gorko wala temps ko pinɗo ko dawɗo mato dimanche service o gollotako walla samedi nde o artata ɓenni o totta joom suudu makko yo neldu batton ɗum goɗɗum ɗum ne wayno leydi battakuji ɗi ne keewi musidɓe tedduɓe firti noon ko Allah haɗi en sikke sikkude neɗɗo Allah wi sikke ko bakkat ya en ndento sikkude neɗɗo e hunde cikka oɗo henna kala ko en yahay galle he ko joom suudu makko ko dirisitamo ɗo wi yowat fof waɗa so wiwoto waɗa watta cikken ɗum ha gonɗinen ha kaɓoɗen debbo ha tikkanen debbo ha jaltin debbo galle walla ha dabren ɓe le gueɗe ne mbayno leydi ndento ɗum no moƴƴi musidɓe tedduɓe ndento ɗen ɗeɗo hen gueɗe Allah subahana wa taala walla en ɗo jiɗɗen uddirde buuɗal yurmende an gorko teddin joom suudu ma duwono joom suudu ma gilli ɗi jiɗɗa joom suudu ma wona gilli ɗi jiɗɗa jinnaɓe ma ala ɗum ko Allah waɗi hakkude mon ko Allah waɗi hakkude mon ko timmin ɗum jiida e ga ɗoftade yummum e bamum fiindirani e yidde joom suudu mum gilli hakkude ɓiɗɗo e jinna mum ɗum ko gilli hakkude ɓiɗɗo e jinna mum gilli hakkude ma e joom suudu ma gilli hakkude ma joom galle ma ɗum ko hakkude mon ɗum koko ɗoftete ko dewal Allah timmugal woni ɗon neɗɗo ala droit nadde ɗon kala naɗɗo ɗon tooñi ko diidol boɗoyol nene natta baaba natta mawniraɗo natta miñiraɗo ɗon ko diidol boɗoyol hay sehilaji woto naat dewgal jenegal woto naat hen kala ko aroyi hen janggo ko an dewal ma Allah fof bona gurdam ma bona taw bonni ɗum ko ngal ɗo dewgal ngal nannuɗa ɗemgal ma bonnuɗa walla mbaɗɗa hen cokor cokor ƴorɓo ha bonnuɗa aɗa andi bonnude dewgal ɗum Allah yafota komo ɗum Allah yafotoma koko mbaɗɗa ɗum kono wona ko mbaɗɗa goɗɗo ala ko mbaɗɗa goɗɗo kay ko on tan yafotoma a yaha tan diccoɗa guitta laafama walla guitta missore ma ñagoɗamo yaafuya ni foti ni tan foti ganden gurdam men ɗam ko gurdam gayiɗam hen sahaji musidɓe tedduɓe annene debbo ɗo gonɗa kala moƴƴodiri joom galle ma hokkuma conseil aji moƴƴi woto ƴeew sernudemo e jinnaɓe makko woto ƴeew sernudemo e enɗam makko kala ko ene moƴƴina enɗam makko wasiyomo kala ko ene moƴƴinamo yonnumo hen duwonomo ɓeydumo annene gorko ittu sikki sakka gonɗo hakkude joom suudu ma e jinnaɓe ma hakkude joom suudu ma e enɗam ma ittu wone worɓe kañum enen beela ɗumen ene weela ɗumen ɗum ene weela ɗumen ɗum ɓataake goɗɗo mo jinnoɗen haalde ko gorko goto nimsuɗo ngam mayde ɓiyum taw ko kañum jeeyi sababu o natti ñamde o natti yeɗo natti ɗanade kala nde mum ɓigui to wiyata ko ɓiɗɗo o saabu holɗum jarribedemo e aduna omo jogui haalis e poche makko omo rokkodiri rendez-vous e debbo mo wona joom suudu makko omo fiɓi rokkude on ñande hen ujunnaji 6 o arti golle ɓii ko sellani o tawi ɗon joom suudu makko wonde ɓinguel ngel joom suudu makko ɓinguel men sellani nawel ngel urgent hôpital ɓiɗɗo ne signa ko paali eyyi fattan ha janggo ɗo e janggo ma saɓor muñ tan o ñanti tan o wayli tan fiw omona ya debbo woni ɗon ande ɓinguel noddimo téléphone ne sona o ƴettata o yeehi ko weltinoyde fittandu makko oɗon gandi ko histoire labtuɗo waɗi koye nder rendo ngo en kaltawru kono koye rendo ngo kan gorko andi
ko nimsuɗo heen o weltini fittandu makko e on debbo haw gayni o rokki ɗum ko rokkanno ɗum o arti o tawi ɓinguel ngel tampi kanko debbo mo yalti ɓinguel mo doga mo ƴeewa auto taxi o fotte debbo o nde ɓe jettoto taw ɓinguel ngel maayi wona min wona debbo o haali ko kanko haali ko nimsuɗo heen o natti ɗaranade ɗum o tawi ñaman o natti yaran ɗum firti ko an hoore ma ɗacce joom suudu ma ko reedu bonnoya haalis banggue goɗɗo taw fonno yarde leɗɗe omo fonno safrade walla ɓiye nani sellani nanga haalis bonnoya aɗa fonno safrudemo ɗe caɗele nani men enen worɓe ɓe yidde weltinde fittandu mum so buuɗal yurmede feeri feeñi feeñje ɓataake men alarba dewle musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe